Django, holko wiyata fichier statique? Ko kala ko fati e JavaScript, le CSS, walla les images. Ko ɗeɗon geɗe wiyete le fichier statique. Ngam hutorade le fichier statique, eɗen mbawi créer fichier CSS, lowen ɗum e page HTML. Ɗum eɗen gandi ɗum. Mais so tawi jiɗen ko hutorade Django, en jogui configuration poɗɗo waɗede. On saaha, ko adi fo tafen dossier biyeteɗo statique. Oɗo dossier tafen ɗum, mbiyen ɗum statique. No mbindirmi ni. E nder oɗon dossier, keren hen dossier ji goɗɗi. Par exemple, dossier CSS. Keren hen kadi dossier goɗɗo, mbiyen ɗum JS. E dossier tatoɓo o, mbiyen ɗum image. Image. Donc, en keri ɗiɗo dossier ji. E nder hen en cohla ko créer fichier ji. Ko adi fof so tawi en keri oɗo dossier statique, holko poɗɗen wadde? Eɗen pour arde fichier configuration o, woni setting.py. Vérifions e oɗo section, section installed app. Ƴeewon est-ce que bibliothèque Django contrib static file nani hen? So tawi ala hen, mbaɗon hen ni, no woniri ɗo ni, ɓeydon hen. So tawi ɗum ɓenni, ngaron e oɗo partie, mo jini winda hen static files, woni CSS, JavaScript, image, woni no mbiɗen ni. E ɗo en ngarat ɓeyden ɗo le path, woni chemin o. Hen no mbannoɗen sang nde tafɗen template, dossier template. Donc, eɗen mbawi artude e ɗon, yimɓe mbaɗa copie coller ɗo joni, ɗum eɗen cohli ɗum, oɗo ɗum ɗo, ɗum eɗen cohli ɗum. Mami hollu mon holto mbatten ɗum. Donc, ngaren ha ɗo, mbinden ɗo static file en majuscule. Static. Static files underscore dir égal. Mbaɗon ɗo oɗo tableau. Donc, static files underscore dir e oɗo tableau ɗo change en, mbaɗen inde dossier o. Dossier o ko static minuscule. Donc, ɗum ɗo tan poɗɗon wadde e fichier de configuration. So ɗum ɓenni, ɓaaden créer fichier, en créer dossier statique, en configure ɗum e fichier de configuration woni statique point, non, woni settings.py. On saha eɗen jogui fichier template principal. Fichier men template principal o, eɗen mbawi arde hen. E nder fichier template principal o woni main.html. Ɗo on jii eɗen mbaɗi ɗo inclure CSS, mais ko CSS Bootstraps. Enen joni CSS mo jiɗɗen wadde inclure o ko CSS enen mo tafɗen, fichier mo tafɗen. Donc eɗen mbawi yaade tafen fichier e nder dossier CSS mo créé-ɗen o. Mbaɗen clic droite, file, mbiyamo main.css, c'est tout, .css. Donc en créé fichier CSS, nder hen eɗen mbawi créer hen, classe goto, c'est-à-dire, classe o eɗen mbawi ɗum color body. Oɗon mbawi wadde test mo belɗon. Min joni ɗo mami wat tan background. Mami wat ɗo background. E background o, mi waɗa hen égal à red. Tan hunde tan webde tan. Ni. Background, mbaɗen ɗum en couleur red. Taw kutorɗen ko oɗo classe, color body. Eywa, en tafi fichier main.css, e on saha eɗen mbawi artude e fichier men main.html, kañum woni template principal men o. Eɗen jiɗi lowde fichier CSS mo tafnuɗen o, eɗen jiɗi lowde mo ɗo no lowirɗen bootstrap.min.css woni. On saha eɗen mbawi wadde copie collé ɗo tan. Donc mbaɗen copie collé oɗo fichier. On saha enen en cohlani le bootstraps. Enen cohluɗen ko wadde ɗo hunde. Donc min gartu hen. Ewa. On saha eɗen mbawi arde ɗo, mbiyen, e href o, eɗen mbawi wadde hen noddude fichier men o. Donc, o noddude fichier men o, oɗon gandi so tawi en jiiɗi hutorade code Python e nder HTML, donc ko ɗiɗo taguji yimɓe utilisata. En utilise tag, mbaɗon ɗo le mot statique, statique, espace, entre code, mbaɗen le chemin. Fichier men o holto woni? Fichier men o woni koye dossier biyeteɗo CSS, après barre oblique, fichier o wiyete ko main.css. On jii on teskitima ɗo, en mbaɗani dossier statique o. Ko la même chose nde kereɗen dossier template. En cohlani hen kadi ne wadde ɗo dossier statique. Eyyi, donc cohluɗen ko dossier CSS, ko à partir de dossier CSS o yimɓe mbaɗata. So tawi ko image o wonno kadi à partir de image o tan, puɗɗorɗon, répertoire o fuɗɗoro. Donc ɗo oɗon mbawi arrange souris, mais joni so tawi en redémarre serveur o marchata, wonko manque. Ko adi fof, ngam mbawen hutorade oɗo statique, ngam mbawen hutorade ko mbaɗen ɗo ko statique CSS main.css, eɗen poti charge dossier men o. On saha ɗo, en kutorto kadi code Python e nder HTML. Donc en kutorto ɗiɗo taguji. Mbaɗen ɗo load espace statique. Load espace statique. E nder fichier main, en lowi hen fichier men main.css. Joni eɗen mbawi arde ɗo e nder body, créer hen tan classe simple. Donc inde classe men on wiyatno, inde classe men o wiyatno ko color body. E on saha garten ɗon, dokken, mbaɗen ɗo e nder classe ɗo, classe body. Normalement, so tawi en redémarre serveur o, sen affiche page o, background o foti wonde ko boɗejo. Donc sen mbaɗi ni, donc garen ɗo, mbaɗen utilisateur, utilisateur. On jii background o joni woni boɗejo. Fit, so tawi garte dossier men o, dossier oɗo CSS, ko hen mbaɗɗen fichier main.css neni. Main.css. Joni wonɗo tan ko oɗo o sélecteur goto, mais eɗen mbawi fichier ɓe noon wawi wadde code ɓurɗo ɗo, mais ko yeru tan dokkuɗen. Donc en sépari, en cerndi code CSS o e code HTML o, sabu sen gari ɗo on jii en mbaɗɗo tan inclure fichier men CSS o. So wonani ɗum, code mo mbaɗɗen ɗo e nder CSS o ɗo, e nder oɗo fichier fof, ko on code mbatten ɗon, mbatten ɗum e nder oɗo fichier. Yo ɗum noon wona pratique moƴƴo no fewi. Yo, so tawi joni en jiiɗi affiche de image, par exemple, yeru, eɗen jogui joni image, eɗen jiiɗi affiche ɗum, to jiɗɗen fof. Ɗo joni. Principe o ko goto. Donc, njen ƴeewen image. Par exemple, nanngen oɗo image. Copien ɗum. Ngaren e dossier image. Dossier image ɗo mbaɗen nder hen. Donc eɗen mbawi uddidde mo ɗo. Mbaɗen Open Explorer. Ok. Donc en gudditi dossier image. Mbaɗen ɗo, kolen ɗo image o. Donc nanggen noon inde nde ko CV1.jpeg. Ko ɗum woni inde fichier o. Mbaɗen copie collé. Ok. E on saha, so tawi en jiiɗi utilise balise, ɗo gonɗen koye fichier main. Gonɗen ɗo koye fichier main. Est-ce que taw jiɗɗen affiche demo ɗo koye nder fichier main o, walla taw jiɗɗen affiche koye fichier home.html? Donc ngaren mbaɗen ɗo e nder fichier home.html. Nder oɗo, donc eɗen mbawi waddemo après boucle for o, walla ko adi boucle for o. No jiɗirɗen fof. L'essentiel mbatten ko hakkunde bloc aji ɗi. Ok, mbaɗen ɗo. Ɗum ko end block. Ok, mbaɗen ɗo. Créen ɗo joni balise image. Image. Donc balise image, donc ɗo SRC e source o ko hen mbatten code Python. Donc taguji kewɗon yiide ɗi. Ɗiɗo. Ɗo mbaɗen la même chose. C'est-à-dire mbaɗen statique. Voilà. Statique. Espace. Précisen le schéma. Donc woni koye image, barre oblique e inde ɗum ɗo ɗum. Inde fichier o. Ko ɗo woni. Ewa, est-ce que so tawi en mbaɗi ni ma marche? Etoɗen. Donc eɗen mbawi artude e fichier, eɗen mbawi artude e ɗum ɗo web o. Eɗen mbawi, on jii. Eɗen jogui message d'erreur. End block. Statique, c'est-à-dire o waɗa reconnaître statique o. Ɗum ɗon firti ko eɗen poti arde ɗo. Imagine so tawi sen gari ɗo joni en mbaɗi ɗo, en charge ɗo dossier statique o. Donc mbaɗen ɗo load statique, après fermen tag o. On saha on yimɓe enregistre. Ok, donc mbaɗen ni. Et démarre le serveur, run serveur. Normalement, donc yimɓe relance ndu ɗum, yimɓe ƴeewa, on jii la ɗo en affiche photo ngo. Ɗum noon on paami, so tawi on jiɗi lowde fichier CSS e image, holno mbaɗirton? Kadi hay fichier JS ko noon no mbaɗɗen ni, ko noon tan poɗɗon waɗde. Donc mi acca mbaɗon ɗum onon e koye mon. Donc oɗo vidéo jiɗɗen haalde ren kala ko fate statique, kala ko fate les fichiers statiques.